الشيطان الرجيم وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. En jangino aya ha jangde men salinde Allah jeniɗo wi annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fabiz ilayhim ala sawa wa imma takhafanna toni a huuli min qaumin ibgoye yimɓe a haduka alkotirɓe be ma a huuli khiyanatan jamba fi ahadin heedi alkawal bi amaratin taluhu laka be alamaji banganiɗi ma daga to maɓɓe fambis ilayhim ala sawa wuubu alkawal maɓɓe ay itra adahum sakkin alkawal maɓɓe ilayhim her maɓɓe ala sawa do fotan ay halun mustawiun anta wa hum fil ilmi an be maɓɓe fu on ɗon ha andal bi nagdil ahdi be fistuki alkawal bi an tuallimahum bihi a andina ɓe alkawal hakkunde moɗon fisti li allah yattahimuka bil gadiri ngam tata ɓe tumire be jamba ɗo annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam umrama banni tokkiɗo mo kay mbose hakkila kadi to ni alkawal ɗon hakkunde muɗum be yimɓe nden jamba wangi se o famna yimɓe man alkawal hakkunde mako be maɓɓe fisti kadi jonta kam har ɗon ko allah seniɗo wolwi ha ɗo dawmu ha siya ɗo wi asbabu nujul sababuji jippuki aya har ɗon o waddi wa imma takhafanna qawluhu ta'ala wa imma takhafanna al aya rawabu shaykhi an ibn shihab qala dakhala jibril ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam malaikaju jibril nastudo nulaɗo allah mo salatu allah e jammuɗum tafitani فقال ويقال وضعت السلاح وما جلت في طلب القوم أولني بالمما أما مشهداي هذا بيتر قويمبه ولين قبل مدو هاتوي كيانا إنسالي ننوين بلواي هذا سوات الأحزاب جماعة جي مفتينو دمبي جوتاكا دنغارا دنبارا جول بفو باران دكو دوغوتو nde Allah waɗi kamɓe go ɓe sankitake julɓe kooti foftoto ase bani Qurayza kanum bo fiski alkawal ɗon kadi malaikajo wari yecci annabijo o wiyata fakhruj fa inna allaha qad azina laka fi Qurayza wurta Allah seni ɗo dunganima ha habdugo be yahude en bani Qurayza wa anjala fihim o jippini her maɓɓe wa imma takafanna min qaumin khiyana al aya to nini a huli jamba ha yimɓe to ɗon man ɗo laatake kitabun amun lil muslimina wa ulatul umur ɗum wolwinde humde heedi moggal julɓe fuu non heetiniɓe fiiji julɓe ardiɓe julɓe ɗum ɗon dow mum banani wa in kana aslu nujuli ha fi Qurayza ko ngam laatake asli jippugo aya man ha yahude en biyeteɓe bani Qurayza bo ko taskititte ha qur'anu kam be huɓugo lafajuji na be hertugo sababu yo ɗon man ɗo ɗum tabiti kadi non man jonta kam har ɗon annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wiyata yimɓe maako o wiyata sahaba en maako la yusalliyanna ahadukum al asra illa fi bani Qurayza tata goto moɗon juuɗa asira koye naha bani Qurayza non ɓe kapti tan ɓe dilli konu jonta har ɗon woɓɓe maɓɓe feere asira hewti ɗum ha laawol ɓe mbi ko nulaaɗo Allah muuyiɗo haaje maako fuu en yaalawa tan asira nde waɗi ka en juuli woɓɓe juuli ha dow laawol woɓɓe bo mbi nulaaɗo Allah wi ta en juula koye naha bani Qurayza minin ka sona to min jotti min julta ha nange muti ɓe jotti ɓe juuli nulaaɗo Allah hayɓayke ɓe ɗiɗi raufur rahim jawmi ko inni mo ɗuuɗa en dukiijo ɗuuɗa hinnukiijo
ɗon man ɗo o yii ɓe misliɗini umrore maako ɓe wurti lawi nde ɓe yi wakkati waɗi ɓe juuli ɓe fof ɓe gurti lawi ɓe yi wakkati waɗi ɓe winnulaaɗo Allah winota ɓe juuɗa sona bani Gurayja ɓe juuɗata ɓe to ɓe jotti toon ɓe jahi ɓe jotti en janngino ala gissa bani Gurayja ɓe ɗere ko nulaaɗo Allah dugani Saadu bnu Mu'aadin hiiti ɓe o wi kiita maako ka o hiiti kala goɗɗo mo yotti haɓugo gorko ka fuu kayumma e mbare yo mo ñuufaayi e rewɓe ɓikkon kamɓe bo ɓe ndahe jawle maɓɓe sende ni kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wimo a hiitiri ɓe kiita dow asamanji joweeɗiɗi yo ɗon ɗo to laatake ha dede ayaka en artino janngugo dede wa imma takhafanna min qawmin khiyanatan fambis ilayhim ɗo ɗon man ɗo laatake ha aya man to en gi dede Allah seniɗo no wajjahani nulaaɗo maako sallllahu alayhi wa sallam ɗum laatake wal muradu bi man khalfahum kuffaru makka gonɓe ɓaawa maɓɓe ɗo ɗum heeferɓe makka on kadi ngam heeferɓe makka on tafino konu haa ɓe ngara jotta kam ɓe kawta ɓe yahuda en madina way ɓe tilfa julɓe par wakkati gootel Allah jaɓanan ɓe na wal mana ijaja firta bi Gurayja fa agibhum ɗum kadi mana majum to ni a tinori ɓe bani Gurayja yahuda en to a heɓi a jaalake ɓe kadi yangitiɓe tata accuɓe to a yangitiɓe goo bo liyatafarraga kuffaru makkata wa gayruhum biman nagada ahadaka wa yataidu bihim to a yangiti bani Gurayja yaake nden heeferɓe luttuɓe bo waajitorto ɓe majum heeferɓe makka e tana maɓɓe kala mo fisti alkawal ngal haɓɓidino be ma fuu ɓe ngaajitorto ɓe majum yaake ma fasayyirhum ibratan li gayrihim yangiti bani Gurayja ha a lattitina ɓe ɓe yangada man ɗo ɗum waaju ha tana maɓɓe hatta la yakuna lahum quwwatun ala muharabatik ha ta sembe laatana ɓe sam ha habduki ɓe ma noon kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde o taarake ɓen man en bolwino ñande no gase gelde goɗɗo nastata wurtata ɓe tawi jonta ka no ɓe gaɗata seeɗon goo ɓe wi ɓe gerdi jotta kam ɓe waali dow kiita maako to ɗon goo nden o ƴowni Saadu bnu Mu'aadin radiyallahu anhu wari hiiti ɓe wi Saadu bnu Mu'aadin annabijo sallllahu alayhi wa sallam a yecciɓe al arsi dimbi yaake mayde Saadu bnu Mu'aaz malaika en ujunere yahliri ha gosgal maako annabijo sallllahu alayhi wa sallam a yeccay janaisa goɗɗo fuu mo malaika en bana ni yahliri ha muɗum woodi bo nder sahaba en annabijo ɗon no gasilul malaika kanko bo ɓagi ɓangal kesal o mofdi ɓe kore maako o yiwaki ɓe ƴewni ko num se o wurti o dillino noon o saydina annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi yimɓe maako to yiɗi mboya to ɓe yiɗi taɓe mboya seeday malaika en ɗo eftimo ɓe giwimo ƴewɗon man ɗo Allah seniɗo andi darajaji ko waɗanta jeyaɓe maako ɓi adamajo ko woni ha muɗum fuu ni hakkunde maako be Allah seniɗo ɗo laaɓa dewal ngal o rewata Allah seniɗo laaɓa o waɗa bo ngam Allah ha o heɓa mbar jaari maako tabita duniya be lakira fu Allah seniɗo wi ɗon man ɗo kam taɓe tuume inna allaha la yuhibbul kha'inina Allah yiɗa jambotoɓe jamba ɗum ha wardi fu na ɗum hunde hayru ɓi adamajo dayto laaɓi jamba kam fuu nasalullah salamata wal afiya jambotoɗo ɗo o torri hoore maako na yimɓe woɓɓe feere o torri wa nazala fi man aflata yawma badri nden aya garan ka jippi kadi ha yimɓe heɓɓe daɗi teeti yande konu badar goo a yi capan e jeeɗiɗo wayne ɓe wayne mbarama Abu Jahli en nder toon capan e jeeɗiɗo wayne ɓe wayne dahama ɗon nder maɓɓe esira wonulaɗo Allah ha hollama diina islama ɗo no wayi kanko fuu seende o sootake har ɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam sarwiti sahabo en muɗum ha nder ɓe o sarwiti goo Umar ibnul Khattabi radiyallahu anhu ɓe coɓɓe en mbareɓe Aboubacry Siddiqui radiyallahu anhu wi ɗum bandiraɓe men ɓe sooto nulaaɗo Allah jaɓanimo nde sooti ɓe sooti ko e maɓɓe mo woodi jawdi soota hoore muɗum mo wala jawdi waawi windugo be janngugo
jangina ɓiɓɓe julɓe 10 to feeri ni kala kay woni sotari mum woni ɗo har ɗon man gonde Allah seniɗo jippini aya felinulaɗo Allah o go sotari man ma kana linnabi an yakuna lahu asra andana annabijo kano dahaɓe latanamo nden Allah seniɗo wi tammi heɓugoɓe deydey sotari koɓe koyiɗo kono uhdu nde waɗama kadi ta ƴamu ko mbaraɗon ha nder majum Allah seniɗo wi inna allaha la yuhibbul ka'inina wa nazala aya ngaran ka jippi fi man aflata yawma badrin heedi ɓen hisɓe ñalomare konu badar wala tahsabanna fi man aflata ɗo ɓeye fil kuffari alladina halasu wa harabu heedi heferɓe ɓen heeɓiɓe softi kayum doggi to ɗon man ɗo wi Abu Sufyan be jawdi kana ɓe tokkino sera mayo ɓe kisi nde konugo wuli woɓɓe feere doggi ha ɗon heferɓe makka go ɓe keɓi kamɓe ɓe kisi wa hadha tasliyatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashabi ɗo ɗum muññitinki nulaɗo Allah be sahabo en muɗum haysu khazinu ala najati man naja min al kuffari nde nini ɓe cuni ha hisugo ɓen kisɓe iggo e heferɓe ɓe yiya bana Abu Sufyan en ko nandi e maɓɓe ɗum hemɓe ɓe mbaraka ɓe heɓi ɓe doggi ɓe kisi kay hunde man naawi ɓe masine wa kana garaduhum istisaluhum bil qatli wal asri julɓe ka laatake haaje mum yande man ɗo kam ɓe ɗoppitaɓe ɓe fuu imma mbaraɗo imma nangaɗo tata ɓe luttanoɓe fufu maɓɓe ni julɓe giɗino nden Allah seniɗo wiɓe wala tahsabanna ko wala yahsabanna alladina kafaru sabagu to wala tahsabanna ɓeete ya Muhammad an Muhammad tata gikka alladina kafaru ɓen kufriɓe sabagu ɓe daɗi sabagullaha tata yikka kamɓe ɓe daɗi Allah ay fatawhu ɓe patorimo kay innahum la yujizun kamɓe ɗo ɓe fatirta Allah to wala yahsabanna bo nden bo kafaru may woni fa'ili kadi nden bo heferɓe man on kamɓe on wala tata ɓe gikka kamɓe ɗo ɓe fatori Allah ndenini ɓe heeɓi ɓe kisi ha kunu badar ɗo ta ɓe tamma kamɓe man ɓe kisi ɓe daɗi kanjo wi wala tahsabanna alkitabu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam to nini a jangiri beete ɗum qira'aji ɗiɗi jangirgo beete nden kadi ɗum wolwanki nulaɗo Allah mo salatu Allah e jammu ɗum tabitani wal mana ko woni mana la tazunna ya Muhammad alladina kafaru fa'itina Allah wa farina min igabi an Muhammadu tata yikku heferɓe ɓen laati ɓe heɓi hisi ha konu badar ɗo ta yikka kamɓe man ɓe daɗi Allah ta yikka kamɓe man ɓe doggi ɓe kisi yangada Allah innahum la yujizunahu kamɓe ɗo ɓe fatirta Allah koto ɓe doggi ɓe yahi Allah seniɗo heɓan ɓe hewtan ɓe nangan ɓe wa hadha wa in kana fi ahli badri ɗo ko laatake ha yimɓe badar on bolwana bo illa anna al ibrata bi umumi lafji la bi khususi sabab koye nani kadi ko taskititte kam ɗum huɓugo ayaje Allah na ɓe hertugo sababu ko goɗɗo man o moy no waɗi fu taw o tamma o daɗan Allah seniɗo o huwi kugal kallungal nden ha o dogga o daɗa Allah ɗum waɗata ɗon man ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi woodi goɗɗo laatino heedi gonɓe yeeso moɗon o huwi kanduɗum ko o huwata fu nden yande go o jooɗi o numi o wi kanko ɗo kuuɗe kalluɗe ɗe o huwi ɗe to nini Allah seniɗo nangimo ka o yaran bone se o mofti ɓikkon maako o wiyata ɓe to mi maayi ɗo on gaɗanmi on wula on mofta ndo ndiyam on muña sey yande to hendu waɗi on yaha on sankita ndo ndiyam man hendu royna dilla ngam tata Allah nangami ɓe gerdi ɓe gaɗi noon man wakkati nde ɓe mofti timmi goni wakkati nde ɓe mofti timmini ɓe jarti ndondi goni se ɓe yi hendu mofti ndamo se o majji tan Allah seniɗo ƴamimo ko o waari ɗum o wi jawmirawo mi hultorima on jawmirawo wi mi yamake ma to kañum fatorago Allah kam wala goɗɗo ha nokkure nde o doggata o yaha o hisa Allah wooda la mafarra min allahi illa ilayhi wala doggorte nde a yahata a hisa Allah kam sona a dogga a yaha Allah man to a waɗi kalluɗum ɗo yawu lortu ha Allah tubanmo
to a tuubanimo o yaafima ɗo kam a heɓi hisnam kadi kañum ɓeeɗo man tata ɓe gikka kadi kamɓe ɗo jotta kam nde ɓe heɓi ɓe kisti kono badar ɗo taɓe tamma kamɓe man ɗo ɓe daɗi jotta kam innahum la yujizun kamɓe ɗo ɓe fatata ay la futunahu ɓe fatirta allah ɓe daɗata allah ha nokkure nde ɓe jahi fuu taɓe tamma kamɓe ɗo wodani ɓe kisnam ɗo kam haala pargal maɓɓe ɗo mere ɓe hisata wa fi qira'atin bitahtiya wala yasabanna nden bo almaf'ulul awwalu ma'jufun ngam yasabanna ɗo mari haaje yahsibu ɗo mari haaje maf'uluji ɗiɗi o winden kam maf'ulujo arandejo kam moytama ay anfusahum nden bo taɓe gikka nafsuji maɓɓe kisan kadi wa fi ukhra ha riwaya gorka feere bi fanji anna be masuki anna dow ala takdiri dow hoddirki allaamu ɗo bo wala li anna on kadi nden bo kamɓe man taɓe tamma ɓe kisan be dalila ngam fatago ngam ɓe heɓi ɓe kisi ha jonta taɓe tamma ɓe fatoran allah ɓe kisa ha foroy wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. قال الله جل وعلا وأعدوا لهم ما استطعتم وأعدوا لهم تسكنيبه أعدوا لهم لقتالهم تسكن حبدك بما بهم بهفر بما استطعتم فدكم باود من قوة إبقى يسمبه. قال صلى الله عليه وسلم وصلاة الله جمع تبتني به الرمي كنجون سكين كرواه مسلم في اللغل تفسيره من تفسير ما قدم مسن كون فقرا إشارة وصفي ننن وأجر ويما هي الرمي. الحديث رواه عقبة بن عامر حديث المندو صحابي جبيته عقبة بن عامر في اللغل قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يقول منني نلاد الله صلاة الله جمود تبتني يا كن الرد منبر ودبيا وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة تسكن هفر ببد فدكم باودون إبقوا يسمبه وفي ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي رواه أخرجه مسلم. النبي صلى الله عليه وسلم فيها الذي تسكن بفدك أن باوي يبقى سمبه وفي بنينانه سمبه دون سكينكي بنينانه سمبه دون سكينكي بنينانه سمبه دون سكينكي. النبي صلى الله عليه وسلم ويدم هانتتي أخرجه مسلم ورتيد لا رلن لا دو الله وكادو جوامع الكلمة mo wolwata kalimaji muɗum kalimawol mako gotol se huuɓa kala kuje fof ha kalimawol mako o wi ala innal quwwata rami pine nane sembe ɗum sakkinki ɗume sakkinki kurol na sakkinki labbo na jaral na o wi ay ko ɗume sakkinki tan o haaɗi sakkinki ɗo laaru hande huuɓi kala kuje fof keñano kam ko horrano nane ni labbe e kafaje e hande bo jotta ka sakkinki ngoy ko misilji ɗo fu ɗum sakkinki man nasti toon a yimo allah seni ɗo hokki ɗum jawami ul kalimi. annabijo sallllahu alayhi wa sallam nder ko o hokka nden annabo en hokkaka ɗum bana moɓugo kalima o wolwa kalimawol gotol pamarol ni wara moɓa kuje fof banno o wi sayidul gawmi khadimuhum jagorɗo yimɓe kanko woni maccuɗo maɓɓe to a yiɗi a wiya jagorɗo yimɓe kanko woni boyjo maɓɓe jagorɗo yimɓe kanko woni jagganowoɓe. laaru ha saare male wayne en ɓe dada wayne en fuu an ɗaɓɓinta ɓe ko ɓe ñaama ko ɓe koltata ko ɓe ñawdata patɗo a warti maccuɗo maɓɓe a yimoɓugo kalimaji nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. noon ha ɗo nde o wi ala innal quwwata ramiu pine nane sembe ɗum kanjum woni sakkinki halas huuɓi sakkinki kurol ɗon toon sakkingo labbo ɗon toon sakkingo jaral ɗon toon sakkingo misil ɗon toon
sakkingol lagam dynamique ɗo ɗon toon kala hunde nde a fiɗata fuu ɗum sakkingogo ɗum fuu majum ɗum nasti toon nulaaɗo Allah wi bana ni ɓe wi hadisa on rawahu batumnu amirin taw akhrajahu muslim wurtinigol wa qila wiyama al muradu bil quwwati jami'u ma yutagawwa bihi fil harbi ala adu kala mobgal hunde on nde a andi yimɓe sembiɗiɗirta be muɗum dow habbuki be konne ɗum fuu majum kanjum woni ɓuwago sembe go kanjum man ɗume kadi min silahin wa ramyin wa haylin wa rijalin wa duru'in wa gayri zalik ɗum yoni o balmi man be nonemaji fuu gaddaɗi to yiɗi balmi man ɗi yiite to yiɗi balmi man ɗi ngala yiite non noon ramin sakkingo bo ko sakkinte fuu ko ɗum laatake ɗum misil non noon pucci ɗon bo fayinta pucci ɗo mooɓu kayum bo a hawra be jotta kam ɗum yimɓe wa'ata ko mari kosɗe nayi ko ɓuri noon de jotta ka sarji ɗi ɓe mba'ata ɓe yahdira konugo fuu na duwa pellel pucci man wa rijal worɓe wa duru in sulkeji ha sulke ɗo a waɗa jotta kam antimissile fuu ɗon nder ton o gaydi dalike tana bolwa ɗum ɗo kala hunde on nde a andi goɗɗo rentorto be man ha konu kam fuu jonta kam nasti ha quwa ɗo min quwatin ha sembe ɗo ɗon nder ton wala munafata bayna hadha wa bayna qawli alayhi salatu wassalam ala innal quwwata ram riwotirki wala be hakkunde ɗum ɗo be hakkunde konngol maako mo salatu allah e jammuɗum tabitani o wippine nane sembe ɗum woni sakkinki li anna al murada mujamul quwwati ramyu ngam ko woni muño kam ɓurɗum sembiɗilgo ɓurɗum sembe ha sembe ka ɗum sakkinki ala haddi dow keerol banulaɗo allah wino ha haala gorka feere o wino alhajju arafa ko woni hijju ɗum arafa goɗɗo yehi dari ha arafa tan non noon huway kuuɗe feere hijju maako huwanna na yi huwata to nulaɗo allah wi alhajju arafa hijju ɗum arafa non to o huwi kuuɗe hijjugo pat o daray arafa bo fayinta hijju maako go wala non o wiyata annadamu tawba wasmitaki ɗum tuubu ayi ay fahinta to o wasmiti non noon o jooɗi o huway kuuɗe go nafatana to o wasmiti ha kuuɗe kalluɗe ɗe o huwi o tuubina se o huwa kuuɗe boɗɗe kadi nden o lismito kadi o lortata ha ko hallinogo yo ɗo on laati kadi konngol nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam kuumgol to o woli hunde seeɗa ni se a tawa ɗum mooɓi ɗum fuu majum non no wiya la innal quwwata ramyu pine nane sembe ɗum woni sakkinki ɗum mooɓi kadi kala hunde ko ndeyere on ɗo giya yimɓe duniyaru no wayi kamɓe yiyanɓe duniyaru tan haaje maɓɓe duniya ɓe mofta balmi ɓe gaɗa balmi ha kamɓe ma ɓe kulan sakkingo irimaji nden ɓe kaɗa yimɓe woɓɓe feere bo tata waɗa ta mara iri balmi man kamɓe moye dungani ɓe gaɗa ha to ɓe heeɓi dungayere man kamɓe ha yettinde nden fayinta ɓe dunganta yimɓe woɓɓe feere ɗo en ɗo nana ko ɓe ha otirta be yimɓe woɓɓe feere wa min ribadil hayli noon fahinta ha dede ko on taskanta ɓe haɓɓugo pucci masdar bi mana habsi ha fi sabilillah ribadu ɗo kañum o wi masdar to wa min ribadil hayli o wi masdar habsi ha fadduki ɗi on kaɓɓa pucci fi sabilillahi heydi ɗatal allah pucci ɗum hayru ɗuɗɗum masin woni ha pucci annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi alkhayru fi nawasiha alkhayru ila yaumi alqiyama pucci hayru ɗon ha timtindimaji ha yaago ñalomare dargal a laara motaji no woɗiri no ɗuɗɗimanata fof motaji ɗo gara sala wala ko wanni yimɓe palatama to hakkilay mota mama o rarata iri nga yeewa a wardima amma goɗɗo waɗa puccu maako laasagu fawnagu wooɗa kanko bo o wara o fawna o waƴƴa puccu to o yaali ɗo yimɓe pat daran to puccu ɗum allah seniɗo andi moƴƴere ko woni ha muɗum laaru jotta ka hootu ha kuujeji ɗi yimɓe waɗi kesi kuuje ɗe mbaƴƴeteɗo ɗum fuu majum nasara en fonda be pucci be sembe pucci on ɓe wiyama sevoni moy andi kadi sirri man ko woni ha ɗon ko waɗi sembe sevo ɓe fondirta be hunde feere a ñiwa ɗon bani ɗon ɗume fuu ɓe meeɗani sevoni ɓe fondirta puccu man ɗo mota man ɗo sevoni ka janga mari daga fuɗɗi daga de sevoni ha ya yeeso a andi no de sevona
fuɗɗa daga desebo ha ya yeeso desebo ɓe wima gaɗo mari bana sembe pucci ɗiɗi amma fuu to nda puccu darini hakkilo yimɓe fuu ha muɗum taw ɗum an Allah seniɗo waɗi hayru ɗuɗngu masine bana keña yaake kujeji ɗo wala ko honnirte be muɗum bana puccu wala non bo ha wargo hande kala hukuma pat a tawa ɗo mari pucci ɗo ɓeɗo kaɓɓi pucci ɗo ay anda hayru feere ɗo ha maaji na wodi sirri feere woni ha maaji Allah woni anduɗo to nden ɗon go laatake ɓeɗon nafitoro be majum ɗum man ɗo kala tedduɗo fuu a tawa puccu go yebata ɗum pucci go to a yiɗi a hoora ɗum kadi jotta kam ha laati pucci jamanu kadi ɗum motaji ɗeɗe no ɗi jotti fuu amma fuu sembe puccu on ɓe wiyama se woni ka ja woni yer muɗum Allah seniɗo wi ha de ko on taskanta yimɓe heferɓe ɓe on kabdata be ɓuuɗum ko on taskanta ngam habdugo be maɓɓe fodde ko on mbawi ha sembe ɗo wa min ribadil khayli e haɓɓuki pucci masdar bi mana habsiya fi sabilillah turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum on kulnira pucci man ay tuhawifuna bihi on kulnira ɗi aduwallahi konnejo Allah wa aduwakum e konnejo mon ɗum moy kanko ay kufaru makka heferɓe yimɓe makka on kulniraɓe be pucci man to nini on ɗo mari pucci mon on ɗo mari balmiɗoɓe on tiiti fuu yaake nden kulan on yaake nden o wi kufaru makka bi itibari sababi nujulil aya ɗo be taskitaki jippaago aya on wa illa fal ibratu bi umumil lafzi amma sona noon kako taskititte kam huuɓugo lafaju to Allah seniɗo wolwi hunde aya ɗo huuɓan ko nandi yiɗi man fuu fal muradu jami'ul kuffari fi ay zamanin muyo be majum ɗum mobgal heferɓe fuu nden ha jamanuru ko nduyeru fuu faɓɓayi ɗo nder duuɓi caaliɗi goɗɗo feere ha leddi baminda to oɗo mari walde maako sey ha ɓe dawani pellel goo ɓe gari ɓe taari walde goo ha to ɓe giɗi ɓe jaftamo ha o sotta pellel man sam ha ɓe ndema nde o matini yimɓe maako ha ɓe ɗo temeɗɗe tato jahi kanko ɓe hoore maako yewtiyam na goɗɗo wiyam jonta fuu bo o geeto nde o matini yimɓe nda habaru waɗi o matini lamɗo wiɓe noyi ɓe temeɗɗe tati o wi to bisimilla yimɓe capanɗe jowo hoosa pucci jaha taara ɓe ɓe ko i pucci nde ɓe jahi ɓe gaɗi ka samnugo taara ha ɓe go a andi pellere jangol woni bo puccu to foofi ɗo curɗe a yiyata ha ɓe go se mofti par warɗi soñogru nokkure woore ɓe ɗo dari ɓe taari ha ɓe gonde hultori boɗɗum ɓe soggi ɓe pat maɓɓe ɓe jaari ɓe ha dammugal sous préfecture sous préfet wurti noy habaru nda habaru sous préfet waɗi ɗerewol jonta to kaɗo meeti yaɓugo toon fuu o raw yecca ɗum ha ɓe go wi pucci ɗi ɓe ɗo gardi hande ɗo na pucci foroje ɓe andi ɗo ɓe wi pucci ɗo yiite on ɗo tuta hande ayi pucci tilmugo muɗum wato yaake jangol a andi pucci to samni to dari ɗo fofan be sembe curgol wurtata ɗo man ɗo se ha ɓe hultori to ɗum man Allah seni to wolwi hunde ɗo a anda bote mare ɗon ko ndey a yiya nokkuje feere ganɗe wala yimɓe fota yaago sona be pucci nokkuje goɗɗe feere ba'itiraje ha pellel mi wiyata mon man ɗo nde mi yano toon min yahan ha gural feere wane am mi wowa ba'itiraje ɗe sey nde ɓe gaddaniyam puccu mi waɗi mi luttiyago to a ɗon ɗo bote muɗum ɗuɗɗum machine yimɓe gonɓe dow caɓɓe goɗɗe feere be pucci ɗo ɓe etirta ɓe ɗawkirta ɓe hoosirta ko dabbaji maɓɓe ñamata na ɗum hunde waññore Allah ceni ɗo wima o min ribadil khayli ha nder deyde ko on hulnirta konne en mastatatum a idduɗaw mastatatum ko on taskanta konne en fodde ko on mbawi ha sembe ɗo nder majum o min ribadil khayli haɓɓuki pucci masdar bi mana habsiha fi sabilillahi turhibuna tuhawifuna bihi on kulnira be majum aduwallahi konne en Allah wa aduwakum e konne en moɗon ay kuffaru makka kamɓe woni heferɓe makka Allah seniɗo wolwi haala aduwu konne en ɗo sakko ma ha bani israila ka Allah wolwi ɗum ɗuuɗi masine ya ayuha alladina amanu la tattahiju aduwi wa aduwakum awliya Allah mo tagi ɓe goo kañum wi onon mumini en tata jogite konne en am be konne en moɗon keetinaɓe yo noon ha ɗo Allah seniɗo wi turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum
on kulnira be pucci man konne en Allah e konne en moɗon kamɓe woni heferɓe makka be kala ko nandi e maɓɓe ha kala jamanu ɓe tawa fuu ko wakkati ndey wa akharina woɓɓe bo min dunihim ɗon ga en maɓɓe ko luuti heferɓe makka goo konne en mon woɓɓe bo ɗon onon ka on andaɓe amma Allah andi ɓe ay gayru humtana heferɓe makka wa humul munafiquna kamɓe woni nafiki en abil yahud ko bo yahuda la ta'lamunahum Allah wi on andaɓe onon kam Allahu ya'lamuhum Allah ɗo andi ɓe wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah Allah seni ɗo anduɗo kala hunde fuu inna allaha bi kulli shay'in alim Allah anduɗo kala hunde fuu andal bo pantugal o andi hunde man ɗo daga yake o tagayde e to o tagide ndo nde laatata e wattam hunde man fuu o andi nde nda o on woni anduɗo kadi jo non fahitta ɓeɗo nafiki en ɓe laatiɓe yahuda en konne en mon Allah ɗo andi ɓe ono non andaɓe wa humul munafiquna aw raddun alayhi anna al munafiqina la yuqatiluna to o wi ɗo goɗɗo feere wi awil munafiquna ko bo ɗum nafiki en ɗo wa humul munafiquna o wi kamɓe on nafiki en ɗo ha nder modiɓɓe woɗɗo feere gerda e ɗon man ngam ɓe wi nafiki en ka kabdata ɓe moɗon kamɓe kana ɓe jadan ɓe mon kono fuu amma ɓe kaɓa ɓe habdanni dabare maɓɓe ngam ta on kaɓa on o wi raddun alayhi anna al munafiqina la yuqatilun goɗɗo feere wiya kadi nafiki en kana kaɓata e koni kamɓe bo ɓe bolwana jiiba bi anna al murada bi irhabihim o wi ko laati jaaɓama wiyete muuño ko woni hunnugo ɓe ɗo idhalu rubi wal husni fi qulubihim ɗum naadugo ɗenƴuru naadugo kulol be suno ha ɓerɗe maɓɓe li annahum ija sahadu quwwatal muslimina wa shamatihim ngam hamɓe ɓe to ni ɓe gi sembe julɓe ɓe yi taskara julɓe ha dede konu kana dhalika mawhiban wa mahufan lahu bolwa ɗum ɗo laatan murhiban wa mahufan lahum ɗum kulnojumɓe ɓe giya julɓe go ɓe ɗon no suuɗi keferaku nden ɓe ɗo bangini imanaku dow fewre nden ɓe giya julɓe go ɗo mara sembe ɗo kay ɗum hulnanɓe ɓe giɗa ɓe giya banni nden kam kamɓe man fuu to ni on goodi sembe on kaɓɓi pucci on ɗo mari sembe balmi fuu on ɗo mari ɗo ɗum hulnanɓe kamɓe fuu ɗum Allah seni ɗo wi wa akharina min dunihi mimɓe feere tana heferɓe makka goo ay gayrum tana maɓɓe wa humul munafiquna min dunihim gayrihim wa humul munafiquna kamɓe woni heferɓe kayya nafiki en awil yahudi ko bo yahuda en to laatake ɗon bo fahinta yahuda en gonaɓe pistino alkawal nanema ɗum haala maɓɓe waddi ka to ɗon kam to laatake banni jam an hawtan hakkunde ɗiɗi fuu kadi to nini on mari dey sembe goo ɗum hulnan yahuda en ɗum hulnan nafiki en hulnan yahuda en Allah seniɗo wi ono noon andaɓe amma Allah seniɗo ko andi ɓe wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa ma tunfiqu ɗum ko nafkuɗon min shay'in ibgo e hunde fi sabilillahi heedi ɗatal Allah yuwaffa ilaykum jaza'uhu mbar jaari majum hebbinante on dokkete mbar jaari timmidindi to nini woodi ko on nafki ha laawol Allah seniɗo nafkugo gona ha jihadi to yimɓeji ɓe wiyata tumata diina islama be diina konu goɗɗo to nani en ɗo janga banni wiya na nda ɗo ɗum konu na islama kana ɗum diina konu on kay islama na diina konu to islama diina konu on no daga Allah seniɗo leni annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha makka o jooɗi duuɓi sappo fuu oɗo yawnira yimɓe ha la ilaha illallahu to goɗɗo wi kalimawol man wala ko ɓe torrata ɗum ɓaawo ɗon Allah sar'i julde o juuli duuɓi tati waɗi duuɓi sappo e tati oɗo makka o lenaɗo nden daga ɓaawo ɗon Allah seniɗo duganimo hijra har ɗon na Allah seniɗo umratnomo o haɓa be ɓeɗo man na Allah timma bawɗejo amma Allah umraymo o haɓa be maɓɓe sam to ɗo on holde en diina islama kana ɗum diina habre islama nana indema kana al islamu kisdam nden kanko juulowo julɗo al muslimu kisɗo to nden kam na laatake diina islama kana ɗum diina habre kadi heferɓe man kamɓe on tooñi julɓe ɓe mbari woɓɓe ha makka ɓe kaɓɓi woɓɓe ɓe jangiti woɓɓe wala ko ɓe gaɗay ɗum ɓe waɗa jamdi ha yiite ha wula ɓe desina dabba hoy ladde ha ɓandu goɗɗo ko waɗi ngam goɗɗo man wi la ilaha illallah
laaru Bilal radiyallahu anhu. Sayyidina Bilal mo mari mo hooyi ɓoggol haɓɓi ha dande maako, hokki ɓikkonji ɗon dasa mo, wancina ɓe maako nder wuro bana irin ɓikkoye waɗata hunde fijirde ɗon dasa goo ɓeɗo wancina mo nder wuro wato ha toska mo. Bilal wi wa kayfa akhafu atfalan sigara fa arda bi gayri dinillahi dina. No mi huldata ɓikkoye pamaron ko on bo ha mi yerda ko luuti dina Allah on woni dina. Mo mari mo Umayya yangiti mo wala ko torray mo, o wi'a Umayya se hufrana Allah, se jona inde lawru maɓɓe Hubal. O wi'a Umayya yo lakal jismu allazi mullikta minni walillahi sarairu wal uqulu. An ka wodani ma ɓandu am mere du amarna ha am, amma ko woni nder ɓernde am be hakkilo am kanjum ka je Allah. Allah on mi rewrata kanjum ka ta sumu. To ɗon man ɗo hollima torraji ɗi ɓe torrata ɓe ha laatake ɗon man nde ɓe eggi ɓe hoti Madina bo ɓen man ñamti ci'e maɓɓe jawle maɓɓe ko ɓe mari fuu. Kadi ɗo moy on toon e bandum kadi nden ɓawa ɗon Allah seni ɗo wi ujina lilladina yugataluna bi annahum zulimu. Allah seni ɗo dungani ɓen kabdeteɓe dow ɓe toñama. To a toñama bona se a toyi to a acci goɗɗo man o toñima a accimo ɗo toñandema nde ñaɗan sike to ɗon Allah seni ɗo dungani ɓe kadi. Dina islama ka na ɗum dina habre, dina islama ɗum dina sulhu, dina islama ɗum jonde dina ka kisdam. A yi daga arande maka ni Allah seniɗo umri annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wiyaɓe ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah. Ngare ha kalimawol potangol hakkunde meɗen kangol woni la ilaha illallah. Tata en ndewa ko luuti Allah, ta en kawrana Allah, ta yoga meɗen jogito yoga jawmiraɓe ɓen goto ɓe sali fa qulu sadu bi anna muslimun. To ɓe sali mbi'e kadi on geccaɓe on wiya minin kam min ɗowtaniɓe Allah. To ɗon man ɗo dede Allah seniɗo umri haala haɓɓugo pucci, non marugo sembe dede ko haɓirte, on hulnira konne en Allah be konne en moɗon. Woɓɓe bo ɗon ga en maɓɓe nafiki en be yahude en on andaɓe Allah seniɗo ɗo andi ɓe. Allah mo tagi takle man fuu kañum yeccinda dede no on gaɗata. Nden o wiwa ma tunfigu min shay'in fi sabilillahi waffa ilaykum. Ɗum ko on nafki hunde heedi ɗatal Allah bo on hebbinante jaza'uhu mbar jaari majum. Tata on tamma ko on dokkiɗo mbar jaari man majji. Fal hasanatu bi 700. Bongal gotal on hokke mbar jaari 700 ha yaago ko ɓuri non, ha mbar jaari man wala mo andi ɗum sey Allah seniɗo. To goɗɗo man saydinama ha lawol Allah o barama he kefeero mbari mo, kanko man ɗo Allah seniɗo wi o mayay o guetoɗo ha jawmirawo ɗo ñamne. wala tasabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwatum bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Tata gikke ɓen baraɓe heedi lawol Allah ɓe mayɓe kaay, kamɓe ɗo ɓe yetɓe ɓeɗo ñamne ha jawmirawo maɓɓe. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi wala goɗɗo mayatɗo nden numa lortago ha duniyaru se sayduɗo ha jihadi ha ngam dalila kalima o la ilaha illallahu ɓaga. Kanko bo ko o yelirta lorugo mako ha duniya o yela o lora fayinta o saydine ngam daraja ka wi ha daraja mako ɓesda, amma na ngam o lora wara o joɗa ha duniyaru kam kanjum ka ɗum sali. Yo sonamo laatake kefero malla geddo Allah gedde muɗum ɗuuɗi on yikkata kadi lorne ha duniyaru le ha huwa kugal bongal. qala rabbi irji'un la'alli amalu salihan fima taraktu. O wiya jawmirawo am lornam duniyaru le ha mi huwa kugal bongal ha ngal komi accino. O jakkayno o hijjayno ɗum fuu bo ɗum wajibi dow maako. O bo ɗaɓɓita lornego ha duniyaru way ha o huwa kugal lamgal ɗum waɗata. To kanjum kam en tiine en kuwa kuuɗe meɗen laaɓɗe, en anda bo to goɗɗo huwi kuugal laamgal bo Allah seniɗo jaɓan ɗum. Kuugal bongal gootal sowete sowi sappo ha cowi 700 e ko ɓuri. Ɓe mbi to ɗum jihaadi bo fuɗɗa daga cowi 700 ha yeeso. Qala ta'ala masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat 7 sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba wallahu yudaifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim.
Allah seni do masalul ladina yunfiquna amwalan fi sabilillah misalu nafkan be jawdi mum hadatal Allah e jahi jihadi ngam lawol Allah kugal be yahi ngam dalila bangago dina Allah jawdi mabbe ndi be nafki ton do masalul ladina yunfiquna amwalan fi sabilillah kamasali habba wa ibana wabbere woore goddo hoinde aawi nder wabbere gonde nde fudni jombe joweeɗiɗi jombe go kala jombal fu sammere muɗum waddi gabbe temere jotta ka ayi wabbere woore o aawino nden nde fuɗi jombe joweeɗiɗi kala jombal fu sammere muɗum waddi gabbe temerre wabbere woore gon waddi gabbe temeɗɗe joweeɗiɗi nda misalu mo nafki jawdi muɗum ha lawol Allah wallahu yudaifu liman yasha Allah ɗo sowana mbar jaari ɗuuɗa ha mo muni sowango wallahu wasi'un alim Allah feesa dokkal jo o andi bo moye on ha andani feesinanego banni jo nder kam goɗɗo waɗowo jihadi ɗo woodi mbar jaari maako ɗuundi annabijo sallllahu alayhi wa sallam mo wimo luuti hono o ha lawol Allah herkoreji muɗum be hayru kanko bo o waɗi ba kono o heedi lawol Allah o heɓan mbar jaari maako kanko bo ɗuundi hande ka to ɗum woni yimɓe jahani wiya yimɓe cilme ɓe mbiya min silmata laamiɗo julɓe on umrata dey na goɗɗo mo jokki fu silme ɓe wiya min silmata nde on silmata kam jooɗe dow diina moɗon amma on dokka jomorgol ɓe wiya min dokkata nden ɓe wiya to jotta ka en kaɓan to ɗo on jihadi luttata waɗugo na ɗo fu hollima diina islama na ɗum diina haɓre to diina haɓre kana artata no wiyaɓe ɓe silmano na umma hippaɓe non no to wiɓe silmata nden bo na hippanno ɓe fu hippataɓe jooɗe dow diina mon amma on dokka jomorgol ɓe wiyaɓe dokkata yo nden nden ɓaawo toon haɓre waɗa ɗo ngam ɗume ngam dalila ɓe ndewa Allah seniɗo gooto to ɓe maayi ɓe nasta aljanna ɓe duumo nder moƴƴere Allah seniɗo ha foroy yo Allah seniɗo waɗi kadi jotta kam mo maayi ha lawol Allah kanko man oɗo ha mbar jaari maako wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum ko on nafti ko e hunde haɗatal Allah on kebbinante jaza'uhu mbar jaari majum wa antum la tuzlamun onon on toñatake tunqasuna minhu shay'an on naqisantake on ustintake hunde ko peetel ha nder mbar jaari moɗon wa sammahu julman Allah wa antum la tuzlamun on toñatake alhaal bo ha ɗo ɗum naqisago mbar jaari on nden Allah wi on toñatake ko waɗi li anna wa'dahu bil khayri la yatakallafu ngam ina Allah seniɗo to inaniɓe ɓe khayru ɗo ina man lutata faka annahu wajibun ha annumma bana to hunde man wajibinde na Allah ka wala ko wajibita dow maako yo nde laatake banni kanjum waɗi kadi on kebbinante walaysa al muradu zulmul haqiqi na ɗum muño ko wiyete ha ɗo ɗum toñange ɓe haqiqa dey toñange ɓe haqiqa kam se hunde goɗɗo nde mari to a jaftimo a toñake mo Allah seniɗo bo kanko mari mobgal fuu li anna tasarrufa fi milkil gayri wala mulka li ahadin ma'ahu fillitago ha maral tana kanjum woni toñange Allah seniɗo bo wala mo mardi be maako takle maako fufu kanko on mari keɗɗe dow be les be caka man fuu kanko mari de nden kana no yiɗi o watta de ha nder majum o wi kadi on hebbinante mbar jaariji moɗon wa in janahu lissalmi للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. قال الله جل وعلا وإن جنحوا للسلم وإن جنحوا للسلم وإن جنحوا تبميلوري مالود السلم تبميلوري هرجوجي بالسلم بكسر السين بما سغو سين لس وفتحها الصلح كنجوني صلح
to amasidi sini le silmi ko amasidi sini do asalmi fu mana majum asulhu sulhu sulhu da go bebi adamajo sulhu bodo mari gebe fere tati to sulhu man do hede wodi ko be wiata sulhul inkari sulhu sukuti be sulhul ikrari sulhul ikrari kam noy wayi bana misalu man awiya wayne mi do tokka ma sede boro sappo wa oho mi andi ado tokka boro sappo amma do sulhu nda jabu boro joyi ko malla jabu boro ni ka ja accu hala an bo a jaba do sulhu on to do kam do ikrar do sulhul inkari wayne mi do tokke boro sappo min kam mi anda sede de awiyata do tokkam mi do amma nda jabu ni ka ja accu hala man a jaba do sulhul inkari amma to a andi a pewo wonden o hokkima bo a ñami haram kam to nden ɓawo ɗon sulhu sukuti sulhu mojjende jonta kam wayne miɗo tokke seede boro sappo o wolwata sam o wiyata oho o wiyata kayi se o itta o hokke nda jaɓuɗo accu haala ɗi tati huɗi dagiɗi ha kanko sulhidditteɗo to amma be sarɗi kanko mo ɗaɓɓitiri oɗo man o wi oɗo tokka mo boto ni o fewi on o waɗi banni bo o anda junuba kaɗo dow maako wa in janahu malu li sulhi to ni ɓe miilori heedi sulhu bikasi sini o fatiha ko bo li salmi a sulhu fajna lahum wa ahiduhum an bo alkotir be maɓɓe yaake nden to nini ɓe ɗaɓɓitiri ma sulhu a sey nden ka to woodi mo a bondi be muɗum ɗaɓɓitiri ndikka on mbootiɗa hakkude muɗum ndikka non fahinta to goɗɗo feere yi bondal hakkunde moɗon nden ɗaɓɓiti ha waɗana on sulhu ndikka to on jaɓi ngam ɗum laawol diina on to on jaɓayi ɗo Allah seni ɗo andi janngo ko ɗum tammi waddugo hakkunde mon nda ko Allah umri annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko kam ay alkufaru mutlaqan kala heferɓe fuu to ɓe ɗaɓɓitiri ma sulhu an annabijo sulhu ɗaɓɓe maɓɓe o banu Gurayza non yahuda en bani Gurayza bo ɗon nder maɓɓe wa ala hadha algawlayni yatakarraju algawlu binnas o wi dow konngol ngol kadi non noon konngol feere wurtan wiya aya may ka nasaka nden kam to non noon konngol feere be hertuki bo Allah ji asara lahul mufassiru bi gawli tafsir o kañum o sappi be konngol maako kadi o wiyata wa ahidhum alkotir be maɓɓe to nini ɓe ɗaɓɓiti sulhu annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nde o hooti Madina arande ko waɗini o sulhodi ɓe yahuda en ɗon man fuu nde nini ɓe sali silmago ɓe jooɗo dow diina maɓɓe o toñataɓe kamɓe ɓe toñatamo ta ɓe mballa bo habdanɓe ɓe maako to ɓe ɗaɓɓitirimo ballal o wallanɓe kanko bo to ɗaɓɓitiriɓe ballal ɓe mballa mo ɓe sulhodi dow banni ragare man yahuda en go kamɓe on pisti sulhu man to o wi hada mansufun bi ayati sayfi o wi ɗo ɗum nasira ɗum be ayatu sayfi wa mujahidun mahsusun bi ahli kitabi nde galam no abbasin na hada mansuhun bi ayati sayf abdullah ibn abbas o wi ɗo ɗum nasirama be aya sayfu nde Allah seni ɗo dungani annabijo be mumini en fuu jottaka habdugo be maɓɓe mujahid wi mahsusun bi ahli kitabi aya man ka hertoraka be yimɓe defte tan قال ابن عباس وهذا مبني على أن المراد بالصلح عقد الجزية ابن عباس كوي مونيو بيد de habbugo sulhu man do عقد الجزية dum habbuki jomorgol on deni on jodan do diina modon onon yahude en on sali silmago nden ka on dokka jomorgol hitande fu on dokkani wa ma yurida bisulmi nonna yahuda tan kala heferbe fu yewnirabe her diina islam to be sali nastugo be jodo do diina mabbe nden kala hitande fu goɗɗo ñuufiiɗo fu hokka jomorgol ni on yi kanjunde colonisation waɗi nasara nde nasti duniyaru tawi nda ko julɓe ɗo kuwa on hoosi ɗum liɓi dow yimɓe wa amma in urida bi sulhi gayru min alhudna amma to muyrama be sulhu ɗo tana muɗum hibgo e jotta kam ko ɓe heɓata ɓe nde'ita wala amana fala nasa nden kam laataki wala nasaki dow muɗum kadi is yasikhu abdu dalika li kulli kafirin ngam dagan haɓɓugo sulhu ɗo be kala kefeero ko moye wa adar takriru to ɗo on woni kadi ɗum wani dow majum ala masabi safi min anna aljizyata la tudrabu illa ala ahli lkitabi fagat o wi kanko deydey ha faamu maako jomorgol ka fiyatake koyna dow yimɓe defte tan yahuda be nasara
ɓe andi Allah goto nden ɓe andi bonulaɓe Allah ɓe tokki yahuda maɗo tokki annabi noy wiyete Musa alayhi salatu wassalam deftere tawreta nden nasara bo ɓe tokki annabi Isa alayhi salatu wassalam deftere linjila kamɓe man ɗo nde ɓe yimɓe defte ha faamu sa fi dow maɓɓe tan jomorgol wonata wa qala malikun inna aljizyata tudrabu ala kulli kafirin hasibahu non imam malik imamu darul hijra o wi jomorgol ɗum fiyete ha kala kefeero mo dagida haago ɗum fuu to nini o ɗaɓɓitirama nastugo dina islam o sali yaake nden o hokka jomorgol kadi kana min ahlil kitabi awla fotan o mo ibgo yimɓe deftere ko malla wola nder maɓɓe fuu fa ala masabi laysa fil ayati nasun asla do masaba imam maliki kadi aya man ɗo kana saka nden kaka ɗo dow kiita maka yaake nden ko ndey heferɓe yimɓe defte to ni ɓe ɗaɓɓitiri mon sulhode be maɓɓe allah seni ɗo wolwani annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam nden ɓaawo ɗon tokkiɓe halfiɓe ɓaawo annabijo kamɓe bo non noon ɓe bolwanama be majum kadi to nini on sulhodi be maɓɓe to o wiyata bi alil kitabi najalat fi bani gouraysa mujahid wi aya man hertorama be yimɓe defte ngam aya man ka jippi a bani gouraysa bo ɗum yahude en gonɓe bange madina wa tawakkal ala llah yoftu fima dow allah sikbihi hoolamo innahu huwa sami'u kanko on nanowo lil gawli konngol al alimu anduɗo bil fi'li kuugal to nini ɓe ɗaɓɓitirima sulhu ɗo sulhoda be maɓɓe tata wi'unaɓe waɗan dabare wonde feere ɓe ngara ɓe jamɓe allah seniɗo anduɗo hunde ko ndeyere nde o anduɗo hunde ko ndeyere to a jaɓani ɓe sulhu an woni balleteɗo anon allah seniɗo wallata na ɗum kamɓe wa in yuridu an yahda'uka to ni hamɓe man ɓe muñi ha ɓe este bo be sulhu man ɗo ɓe gaɗi ɗum ɓe giɗi ha ɓe este ɗum jamba on ɓe haɓɓi be wargo sulhu man taw bi sulhi be sulhu mbiyasta iɗɗulaka wato ha ɓeɓa ɓe taskane boɗɗum kanjum waɗi ɓe gaari sulhu man fa inna hasbaka llah andu allah heƴima kaafika allah heƴima huwa alladi ayyadaka bi nasrihi kanko woni mo sembiɗinima be nasaraku be ballal maako wa bil muminina be nuɗɗinɓe fuu kanko allah seniɗo kanko woni mo wallima nde o lenama ɗo feere ma on ha dina ɗo nden jontaka ha yetti on ɗuuɗi o waɗi ɓe nuɗɗinima ɗuuɗi nden fayinta ɓeɗo tokki ɓeɗo balle ha dina man nokkure nde jahata fuu ɓeɗo jaada be ma to nde laatake bana ni ɗo wala se ko sam kanko man ɗo o wallete kadi an kam to ɓe ɗaɓɓitirima sulhu ni sulhoda be maɓɓe ko ɓe laati ɓe muñiri ɗum jamba fuu ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin allah seniɗo sembiɗinirma be nasaraku maako o waɗima a ballaɗo o sembiɗinima be mumini en e jahata fuu a yaadan be maɓɓe wa hiya nasruhu laka kanjum woni ballal ngal allah seniɗo wallima min gayri wasiɗa ko luuti wasiɗa ko luuti mo watta sakama hakkundema be maako kanko allah ni o wallima wa bi asbabin zahira nonno allah wallirima bo ɓe sababuji banguɗi wa humul muminuna kamɓe won nuɗɗinɓe kamɓe bo to a umri ɓe yaago konnugoni ɓe yahwan law ɓe jaada be ma wa allafa bayna gulubihim jama bayna gulubihim allah seniɗo hawri hakkunde ɓerɗe maɓɓe badal ihni ɓaawo konnagu wonno ha maɓɓe kamɓe go ɓe laati ɓe konne en noon al ihnu ɗo kanjum wiyete ihnatun wa hiya al adawatu wa shana ɗum konnagu on wonno hakkunde maɓɓe ɗum ɓe hakkunde awsu be khajraj le'i araɓe ɗonno ha madina le'i ɗiɗi ɗo ma wiye ɓiɓɓe awsu ɓe bo wiye ɓiɓɓe khajraj nden awsu be khajraj man ɗum derɗiraɓe le'i goɗi waɗi nden sababuyel pamarel ni waɗi hakkunde maɓɓe ɓe laati ɓeɗo kaɓa duuɓi ɗuuɗɗi ɓeɗo kaɓa hakkunde maɓɓe nden yahuda en ɗo wiya ɓe annabojo leneteɗo ragare annabo en tan mi lenego min nuɗɗinamo min hawra min mbara on onon heferɓe dewoɓe labbi ɗon go ɓe anda hikima allah ceniɗo wakkati nde annabojo go lena ɓe jahi hijju maɓɓe jahiliya ɓe fototiri be maako ardiɗo maɓɓe wiyata to nda annabojo mo yahuda en wiyannogo ɗo haltinira en be maako go en jawe en arta ɓe ha nuɗɗingo ɓe nuɗɗini nde ɓe meeti yaago mawri ɓe jahi ɓe ɗuuɗi ɓe alkotiri ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam eggan hoota madina
eggi hooti madina nde o hooti arande ko arti waɗugo ni wari o narritini hakkunde maɓɓe kamɓe leƴƴi gondunoɗi go ɓiɓɓe wappayɓe go awsu ɓe hasiras go ɗo ɓe wari o moƴƴitini hakkunde maɓɓe ɓe narriti konngol feere wi waɗi bakin duuɓi temeɗɗe ɗiɗi ɓe ɗo kaɓa konngol feere wi kay duuɓi temerre ɓe nogas ɓe ɗo kaɓa hakkunde maɓɓe ɓe ɗo dañe mawna nder habre may ha maaya woɓɓe feere bo kadi bo jogande nden hunde ko telɓangol goɗɗo telɓi goɗɗo ni leñol ngola to nani se wara jingina ɓeɗo ɓe darna habre hakkunde maɓɓe yotti ɓe gaɗi banni hakkunde maɓɓe nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam hooti madina man ni se waɗi ɓe narriti kanjum o wiwa allah fa jama bayna gulubihim allah mooɓi hakkunde ɓerɗe maɓɓe badal ihni ɓaawo konnaagu law an fakta ma fil ardi jami'an wonɗo a nafkake ko woni ha leddi fufu a hooƴi a hokkiɓe ma allafta bayna gulubihim a mooɓata hakkunde ɓerɗe maɓɓe walakinna allaha allafa baynahum amma se kaka allah mooɓi hakkunde maɓɓe bi qudratihi be bawɗe muɗum innahu hanko allah azizun jaaliɗo galibun ala amrihi jaaliɗo dow fiimako hakimun jam hikimajo gonijo la yahruju shay'un an hikmatihi wala hunde fuu wurtata acca hikima allah ceniɗo to kadi ɗon ɗo laatake to diina islam a laatake diina konnagu kam to laatake diina habre kam na o waranno walla ɓeɗo go ɓe huɓɓa habre man on nde duumono ha marɓe sembe fuu sendira jaalo amma na noon kanjum wa allafa bayna gulubihim bada an kana ma kana baynahum min albagda o wowni allah wowni hakkunde ɓerɗe maɓɓe ɓaawo ɗum ko laati hakkunde maɓɓe laati min albagdai wal adawati wal hurubi al azima konnaagu gayñotiral e kaɓe mawɗe laatake hakkunde maɓɓe jawmu hasiya ɗo no yaari kanko ka o wi 120 sana duuɓi temerre ɓe nogas ɓe ɗon no kaɓa to nde ɓe ngari ɗon gonde annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam hooti madina waɗi ɓe narriti hakkunde maɓɓe kadi haala kaɓe goo saali kadi ɓe garti ɓe derɗiraɓe derɗiragu ngu imanaku hatta law anna rajulan min qabilatin latama latmatan wahida ha laatake to woodi gorko fii goɗɗo maara woni ha nder leñol oɗo kadi wakkere leñol ngol fii o ha leñol ngola maara o tan ni lagatala an ko alu gabilati yimɓe leñol maako fufu ɓe kabdan ɓe kaɓa dalila maara o fiimo ɗo banni seeda ko waɗi ɓe seedata banni ni hatta yudriku sara ha ɓe kewta batagal maɓɓe ɓe mbiya seeto ɓe mbatiti ko oɗo waɗi sakko ma kadi to goɗɗo mbarama kata jammu kadi falamma amanu bi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam zalat tilka alhaala wakkati nde ɓe nuɗɗini annabijo sallllahu alayhi wa sallam se yaake goo itti kadi wangalaba al adawatu muhabbatan fillahi wa rasuli konnagu gonnogu hakkunde maɓɓe goo firliti warti jotta kam ɗum yiide dow ɗowtanago nulaɗo muɗum ala nabiyihi bi tilka nimati l azima konnagu goo itti kadi fa kana mujizatun azima li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam laatake ɗo ɗo hujja makka ka allah seni ɗo hokki nulaɗo muɗum o wolwi ha ɗo wi asbabu nujulil aya sababu jippago aya man ya ayyuha nabiyu hasbuka llah ɗo ka aya ka tamme wargo ɓawo ton nan derɗiraɓe julɓe yimɓe ɗum to ɗo gondi ɗo bondan yaake feere amma to bondi ɗo ɓe gaɗano ɓe gatta fu ɓe yawa ɓe mbotida kanjum won ko nafata ɓe joɗugo dow kon nagu woɗay joɗugo dow kon nagu sankitan yimɓe tokkago cuuɗi ɗum goɗɗo ko goɗɗo suuɗata ñukka huwa ɗum nder goɗɗo dilla ya wangina ɗum ɗum sankitan yimɓe ɗum waɗat bononda ban irin ko en wiyata naafikaku ha wolde meɗen ɗo na ɗum hunde nde goɗɗo julɗo gikkiɗinorta be majum o dayoto ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wimanta tabba awrata aki ko moye tokki cuuɗi ɗum derɗi ko nden o yehi oɗo wolwa allah seniɗo wanginan cuuɗi ɗum maako ko ɗon saka suudu maako allah bussanmo siwɗiɗi yimɓe wooɗay ta yimɓe wolwa kalluɗi yimɓe en ɗo ɗaɓɓita en mbi en giɗi en jooɗa jonde jaam ardiɓe meɗen ɗaɓɓita wiya en jooɗa jonde jaam ta en toñotira nden woɓɓe men jamboto woɓɓe ta en toñotira nden woɓɓe men ñowan woɓɓe ta en toñotira woɓɓe meɗen kuɗan woɓɓe kadi mawɓe on laati bustama wolwi boliɗe kalluɗe wolwama boliɗe kalluɗe dow maɓɓe nden bolle goo ɓe gerɓa ha kujeji wa jaɓɗo yaha wanca ɗo ɗo ha yimɓe giɗotirana
ha yimɓe keɓa hayruna to ɗon man ɗo na ɗum kuugal yimɓe julɓe nda ɓe ka laatake heeferɓe on no yaake ɓe ɗo konnotiri nden bo ɓe ɓiɓɓe wappa e ɓe amma nde ni diina islama